Awa, ko mi takkanta on ɗon tun, ko yo reenu hoore mon fota. Suɓon ko geroton kon. Sikku a nani. Ñande mi juuli, mi gayni wo, mi toranto on Allah. Yo Allah fewnu laawol mon ngol, danda on sago ayɓe mon ɓe. Ɓaayi ɗon andi, na ben mon mari, na neene mon mari. Sikkuy ɗon andi ko accuɗon men ɗo. Awa, yo Allah dandu on kataade ɗon haa ella heɓa on. Haray menen men hersii dey. Awa, wakkilo ɗon ko golle ma. Ɗuman ma wakkilo ko jannde mum. Andi to neene mon alaa, baaba mon alaa. Ko men miskinaaɓe ɗon. Andi kadi ko accuɗon men ɗon, ɗon andi ko honno men sifori. Ko onon men hoolori. Awa, meɗen weltanii on, meɗen duwanii on. Neene ma na himo e jam, himo e jam. Kono o waalike. Min kadi ni miɗo darii ko sera damal ɗo. Ko reesoowo woni ɗo. Awa, miɗo yuuro miñan ma baaya ɗo. Si weetii bimbi, noddaa mi yuurondiron e neene mon on fappu mooɗon. Awa, awa, ella alaa. Mi weltike fota nani. Jaaraama buy, yo Allah waɗu baraaji. Awa, awa, yode. Yo Allah waɗu barki e mooɗon. Miɗo weltii nani, meɗen weltanii on fota. Awa, awa. Awa, yo Allah waɗu barki e mo, yo boobooɓe am. Yo Allah fewnu laawol mon ngol. Publino ko réseaux sociaux ji ɗo. Ko publie ɗo, ko publietaake, e ɗo yimɓe ɓen publia tun foreeji yimɓe ko waɗitaake. Ma ɗum ƴetta. He goɗɗum. Allahu Akbar. Bon, mi sta ɗum. Non, mi yiɗaa min e fuu men wona ami quoi. Baya. Naam. A waali ka salon? Ii, jal. Ye. Yo. Yo, yo, Baya. Yo, ay fen noon no ɓurni ɗo wulde. Yaro seeɗa. Oy, ani min ɗum ɗo weltana, min ko ɗum on weltana. Min ko jus de fruit tamari on, ko ɗum on weltana. Annda noon ko vidéo on ɗa yarde, ɗum ɗon lew ñaafete tigi. Yaru, yaru. Jaaja, to mi yarira doy. Yaru ɗum e, ɗum ɗon lew ñee yarra. Seeɗa na bat sérieux problème, billahi. Annda e goɗɗo si ɗo faala ma gaatugol ko problème. Koɗo jiyande de no lewniti. Yaru. Ko Vinto ni e, Vinto ko weli kon. Vinto no weli de. He. Andi min ko ɗum yakkini noon toon. Keraali a connecté. Ay, ɗan connecté, kono ɗan nde pijino ko réseaux sociaux ji ɗo ni. Yes. A faamata o? Dari Facebook kam a yeeɗi fof. Yaru baaya, yaru o jiyan kadi. Ko Vinto ni, a yitte tan. A yaari woni e retard, yari ɗum tigi. Ɓeɗo? Na Vinto ni. Ja, ja. Yara ɗum ɗo. Ja, ja. Yari o ji. Mi yara jiyan ne lekki. Mbiɗo ɗo yuni. Ja, ja, to fi Allah. Fo mi yara, yara o ji. Waggola. Yara jiyan ne lekki. Baya. Kun fala mi neɗɗo re. Nan arde mi leetini. Wonno kun fala. Fala ɗum fof ko ɗum mi neɗɗo. Neɗɗo pizza. A fala ko shawarma. Neɗɗo re gofo, ma kom. Hein? Jaaja, min hannde ɗan paale sanndeeji weeti, ko ni mi waɗi ɓanndu an no mi ronki ɗo ni. Ko waɗa ɗum fof mi faala. Mama, ɓe han paaya? Jaaja, o problème ala. Mi yaha mi soŋa non koye courant. Awa, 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 en laala. A waɗa e deux. Voilà. Mi heddi 5 minutes. Bye. Bye. Jaaja. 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 Hono waɗi lan gite ɗen? Jaaja. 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 Jaaja yo. Jaaja woni talan ɗo. Jaaja. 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 Vraiment ɗum ɗo ngalɗini lan. Billahi wallahi tallahi docteur. Docteur. Non. E mi faala anndude haalanee lan ko honno ɗum gerdiri mo. Nden ɗo haa o acci yiide quoi. Parce que min o ñalla mo nawni. Min yewtey appel vidéo ari tout va entre moi avec elle. Si o mi nani mo wumidi ni tawa. Docteur, kono ɗum wayi, expliquane la, parce que lala mi ala e nder po an on quoi. Minen kadi ko ni min yeeri ɗum ɗo. Ko mi yahata golle, mi accu mo ko salon. Mi acci Baya ko salon, min fiji ɗon, min jali. Mi ari ka golle. Ko retour an non jemma, mi ari mi tawi ça va pas vraiment. Woni ɗon wala yiide. Woni ɗon wala yiide. Few, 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 few. Pourtant mo andi pellet ko min haldi ko menen ɗiɗo fi mariage. Hara ko goɗɗo waɗi mo ɗum ka, hara o yan, ka ko goɗɗo yani e hoore makko, ka ko mi faama, ka ko boddi furi mo e gite. Fof so yana e hoore makko, mi accu mo ɗaani ka salon min numa. Ko ni o hiiri ɗum ɗo. Non. Ɗum ɗo ko muyɗe Allah ɗen. Ene. On tigi waɗi traitement han. Jaaja. Ɗi lekki ka. Jaaja. Mo wonda e jinna. O wonda e jinna. Non, si tawi on andi problème o, si tawi o loototo ka yaasi jemma, o andi e hendu bondu ɗo si rewi e makko, tun hara moƴƴanaama. Parce que ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ni vraiment, en fof ɗum ɗo no maapini en. En fof ɗum ɗo no maapini en. Parce que jooni, Jaaja, na. On ndaari lekki ɓale on kadi? Min ndaara lekki ɓale. Parce que no mi yirmo no waalori, mi annda si tawi ko comprimé portement ɗum ɗum a ñawdata. Parce que laala hakkunde Allah. Ɓe prometti men quand même ça va aller parce que tout ce temps là, on tigi ala ñaamude, mi ala à l'aise. A yi no tawirɗa lan ni, lan jooɗi lan isolé. Jooni noon, qu'est-ce qu'il faut? Mo doit évacuer de yaha Sénégal ka hol? Parce que min ko course fi o ndaaro, si tawi e chef ɓe mon ɓen, si tawi ɓe waaway waɗde fof, min mi engage to, mi finance, na problème. Ɗin procédure fof min waɗi jooni ko résultat patron ɓe amen ɓen habbi ɗin. Ha yo ɓe waɗ ɗum no yawnir, parce que la Jooni ko ɗum ɗon habbire men, ɓe prometti men quand même ça va aller, inchallah. Jooni jonnen Allah, kuyɗen maafi. Min do si tawi ɗo marsali few, hara min lan préféré ndaarugol, hay si ko mi noddu ka mi wonno toon Canada, je vais voir. Parce que mi faalaka o perdu gite makko ɗe. Hannde, bon, docteur ɓe no ɗuuɗi. Ɓe waawi traitude mo ɗum en un clin d'œil. Si tawi laggine ɗo, ça peut pas marcher, mais bon, haray ma mi ndaara procédure. Jooni ɗo no fof papier ji ɗi c'est en cours. Anndi oɗo ko weltama o, min ko nene gooto am. Kadi ɗa anndi ɓa ko fii jombugol mo arɗa, si ça peut pas marcher, vraiment. Elle me plaît tellement. Ayi, parce que meɗen jooɗi, ayi, ɗum kam Jaaja makko, c'est très belle. Je viens d'arriver depuis hier, non. Ɗum ɗon. Mi arti. Hannde mi waawa profitude mi ara jannga laptan quoi. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut, Jaaja? Ɗo feƴƴa ko mi haalan maa ko. Ɗo hari on kadi kadi no préparé parce que nene goo taw si jombaama wele lan. Na min fof min jooɗo min sonta ɗo dans le vide. Ayi, wele lan moƴƴa no. So taw o alaa dewgal, mi alaa e dewgal. Haray ɗum no fotana men men fof. On tigi har no welti ɗo moƴƴa no. On tigi har holliti yimɓe ɓen no welti. Déjà mi anndi mi haalnama ɗa arde. Allah welti moƴƴa. Mi holliti jamaaji ɗin buy. Sereeji ɗin fof mi holliti. Vraiment ɗo, ɗum ɗo waalike ɗo on tigi vraiment. Vraiment on tigi no tampi ka ɓernde, o wallitoto lan golle, université makko kay darike. Je comprends pas. Non, ɗo tigi tigi on mi wona mi la déception totale. Mi annda quoi faire kam jooɗiɗo. Je suis vraiment perturbée. Mais Jaaja, problème alaa. E ɗo, en tori Allah ballo. Allahumma amin, Allah parce que ɗo, mi ari, alhamdulillah, mais on va trouver d'autres solutions pour ça. Ok, ah, problème alaa non. Koye gooto vraiment. Ok, Jaaja. Ɗo, mi iwata ɗo, har Baya o yiya Allah yitere makko. Je vais faire tout possible. Ko kurɗi o si tawi ko mi finance mo haa o ndikka mi yaadora kono mi katoto kateteɗe fof. Ko ndikka ma o ndikka e hoore bawgal Allah. Faami jali. Problème ala. Battons-nous ensemble. Awa, en fof en jokki. Si Allah jaɓi. Nani? Awa de. Awa. Aray. E wi ɗum. Mi yaade e jooni. Ɗo hoore ma. E Zeynab, anan film ɗo ma pinila. E honɗum waɗi? Kadi o annda ko heɓi ko hewti miñan ma ko nga annda. Ɗum ko mi wettori mo Adiyatu. Ɗum ko mi kay ɗum ɗo no ma pilla ha. Allah. No ma pilla moƴƴa noon. Jum ko yurmila moƴƴa moƴƴa noon. Ɗum ko yurmila moƴƴa noon. Wallahi ko ni wettori mo. Ko ni wettori mo no ma pilla moƴƴa noon no ma pilla. Ma pilla mi jindi ha mi ronki. Mi ronki anndugo ko min waɗi. Ene, o ɗaɓɓanimo lekki? Min ɗaɓɓanimo lekki ko hôpital, o waɗi examen total, fof min ndaari, mi etike, mi waɗi effort, mi ɗumannike, alaa ko mi waɗaali ko hôpital. Mi waɗi effort nder ko mi waawi ko. Parce que mi noddiɗo e gore janngo no France ɗo, Iwra Binta, mi noddimo fii o walla mi o produit ji mo amba kamɓe lammi. Awa yo walle. Parce que a wata accugol ɗo ɗo, inna accema ka suudu o kanko tun, hino yiyata yaha golle. Hino jiwon kon kadi o perdi école makko on. O wata yaade janngugol. An kadi min a wata accugol mo ko suudu ɗo kanko tun, yaha golle. Kono Hadiyatu, si mi yahaali golle, kono min ñaamirta. Honno min ñaamirta, honno mi yoɓirta joddi suudu? Jooni noon sa de, jooni noon an sa yaltira yehi golle, ko honno kanko so yahay hurgo, ko honno, ko hombo naɓata mo? So ñaamay goɗɗum, ko hombo wallata mo? Ah, ɗo parce que anndi kanko mo moƴƴi hakkil, bi law mo moƴƴi hakkil. Ko moƴƴi hakkil, ko moƴƴi hakkil. Makko ɗen ɗum manno yaa. Ayi, kono si mi jooɗike ɗo to, ko honno min ñaamirta? Kono mi soodiratta mo lekkeele ɗe. Jeynaba, rew rewteɗen fof joomum etta cellal makko. Wallitoɗaa. On tigi etike nan. Hiɗa mari sabuuji, ɗa anndindiri e yimɓe. Rew rewteɗen fof joomum hetta cellal makko ngal. Na ɗum a wata accugol ɗo ɗo inna yahay golle, mi fenanaali ma ɗum ɗon. A innay goya waɗay, mais a tenoyta. Anndi ɗo ko maa mi wakkilo. Si jooɗorike ni baabi ngal ngen kadi e bureau am ɓe ñaama on ɗum ka village. Ayi, hare no satti. Kam joɗɗo ni ko ɗum yiyata lan jooɗi lan yoomi. Ko ɗum yiyata lan yoomi, lan yoomi. Jooni a waɗi, awa jooni noon haɗi nulana bureau ma ɓe ara ɓe wonda e makko. E anndi ɓen kay ka village ɓe marton beyi kippeteeɗi e ɗe gertooje ɗum. Alaa to miñiraawo goo kadi hara wanaa baaya. Ko baaya oɗo tun mi sutii nene gooto. Ko tun mi mari miñan, oɗo rek mi mari miñan. He, Jeynaba. Ɓayle min kadi mi yahay gollugol. Si mi yahatano golle, mi wiyat, mi inna mi ara mi wonda e miñan ma ko suudu. Mais mi wata accutugol min kadi golle hannde mi ara fii joɗɗudangagol miñan. Min kay no maapi lan, sa ilan joɗɗo gore jam o la maapi. La maapi haa la maapi, no maapi la moƴƴa no. Non ara miñan an ne ko buy maapi. Awa katto ɗaɓɓanamo lekki ko ɓuri e yawde nan. Yumɓe no ndaarde, la ndaarde, la ndaarde, la jinndude, mi haalani yimɓe fus, la ndaarde ko hôpital Njano mi naɓimo. La ndaarde jooni. Mimi heewi hote. Wonen seeɗa. Non, non. Wonen seeɗa, la saggini futti ka cuisine. Oh, ɓay woni baaya no ɗaani, ko ndaarugol mo mi arno. Jooni so immike a inna on luttimo ka nan. Ayi. Mi aroya fii chéri. Awa, mi yettike ɗo nani. Awa, yetti. La yaade ko findinamo o ñaamo. Ok. Albarka. Awa, mi wi ɗum. Wona dara yotuna Allah mbasal. Eyi, jaati. No woodi huunde maafinde lan kon. Ba mi wii Canada mi ari ɗo. Tawi quand même famille an o fof no e jam. Ɗum ɗon alhamdulillah on ko kadi. Mais tigi, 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 ko honɗum addi lan ɗo Lagine men ɗo? Fii tumbugol. Hari mi jiwogol ɗon no mi yiɗi mo jonama ko essence. Mais manière no mi yiiri noon, mi tawi piiji ɗi woni contraire quoi, en fait. Surtout si a yii goɗɗo ari, Allah tagi mo fof timmini teŋe makko ɗe fof ko welti. Ari a tawi c'est le contraire. Jooni o bunɗi ɗi. Tu vois. Pourtant min la yiɗi mo. La marani mo sentiment. Je l'aime beaucoup. Tu vois. Hoore ɗum ɗon fof, ɗum ɗum wulla ma ɓernde. Ko ɓay o wumili. Jooni noon alaa mo mi yewta ɗum ma an. Parce que ko a goreejo am. Depuis de bas âge. Ko ene waɗi ɗi fof. Donc alaa ko mi suuɗata ma maaɗa. Donc quelle est ta solution pour ça? Parce que hannde alaa ko mi suuɗata ma. Jiwol la yiɗi mo. Faami man. Mais jooni, je sais pas qu'est-ce qu'il faut. Parce que anndi, hakkille gooto na hakkille. Toi, peut-être, tu as des idées pour me conseiller. Jooni alan tawa way, mi waawa utiliser ɗum non. Fii no min jombindira. Min ko objectif an on no. Ko ɗum addi lan. No wona woniri wola yiɗi mo.